gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Momo men ittay gore momo ko min fijirta min himo noddalan miɗo yaha kam bedda miɗo tawoyamo toon momo e nomi tampire e makko e galle on koɓe fawnomo toon ala joddi ko yoɓira kam si wona fijirgol kam j'ai quelque chose à vous dire j'ai quelque chose à vous dire mi ara ha toon portable makko sona message tan o feeta momo noon no sikka komo ko pay kun no hecci kam kono o andat kala ko waɗi miɗo andi e kadi kala ko jarani ɗum jaranayi kam laabi pour mi anda ko woni derrière tout ça je sais qu'il y a quelque chose kon o wattata sabu no mami jokkuma ha mi anda ko hombo woni derrière tout ça o anday mi accirtamo noon mi jokkay mo ha mi anda ko hombo woni cukkude ɓaawo makko wona o dimo kono o tawaylan ɗo an kam ko mbaɗɗon ko holno mbawriɗon ɗum onon ɗoɗon jalta e oɗo galle oɗon jagga hay so wona haydara kalnon min kono haydara pinon tan kaɓon bagage mon jahon laabi mon hay so wona haydara oto yejjit tullay koko jibdine saydo ɓiɗɗo ƴetton ɓiɗɗo guila mbiɗon kon nawɓe ɗum internat ha ɓoɗo kaldata hen ɗo min mi waɗi feere hamen hay internat mo noon ɗo mo guittimo toon on ko ganduɗa yooɗani on ko ganduɗa yooɗani de c'est bien Yacine tu sais tout ce problème c'est la solution c'est d'amener Toulaye pour qu'elle fasse se soigner. Allez l'amener à l'hôpital. Vous n'avez jamais essayé
de l'amener à l'hôpital, elle n'est pas du tout saine. Ce que je vous dis, vous continuez à parler comme ça et tout le temps, elle sera toujours comme ça. min ƴeew ko mbarata ɗo Victor Hugo ko kalta ko mi nani ɗum no feewi a ɓurani kam andude tulla e sellani min kay wona ɗum nañi kam ko nañi kam oɗo ko mbaɗɗomo e nder oɗo galle he fof on koynimo ɗo ƴettama ala fof gueɗe bonɗe ɗe waɗaka e nder oɗo galle ha joni mo nodduma kanko e hoore makko a min de ham tawde yettima ɗo cikkumi wonko andi hen cikkumi wonko andi hen de saabu mbaɗan ɗo suusama cuusgol ngol ganduɗa mo nodde taw o haalantama fulla walla fayida aɗa no mbatta peeje gasata il faut mbaɗa seesi so noddimo notoyɗama ha ganda ko woni makko keɗɗa version makko mi anda mi wiyanima omo andi foof de kono wasata wonko andi hen keɗoɗamo ha ganda ko haalantuma min ko noon jiirumi hunde de Aïcha miɗo andi wonko woni min miɗo andi sabu no noddi kam min darodi men yewti ne men yewtata no haalirta tan himo diwna mi andi wonko woni kono koko wolɗa kon miɗo waɗi jottoni goɗɗum no waɗi nder kadi inni kam en immeto ɗo yehen hôtel walla yehen restaurant minimum mi watta ɗum ɗo mi dari ɗo haalanta kam fof anani kono tan message soni ko message waɗi soni ka téléphone mum tan way woni doguɗo ko noon yaari mi ewnimo ha mi tampi momo dogi muti komi haalannoma hanki ko ɗum tan tulla e sellani min ke meɗa andi tulla e sellade kono mbimami koko mbaɗɗon ko ala fof pawɗon ɗum hay nokku on pawani ɗum Yacine, tu sais, tu es mon ami, je ne veux pas aussi aller loin sur là-dessus. Le problème de Toulaye, je ne peux pas y avancer, je ne peux pas y reculer. Ce que je vous dis, ma dernière parole, je vous le dis, allez lui faire soigner à l'hôpital. Allah jarama marhaba moƴƴi mi nani haalama mi nani eɓe mbiya ko Guédia wawi mi anda ko Pikine mi anda ko Médina mi anda holto koɗɗon hen au moins an hay so wona hay goto an e hoore maɗa foti widemi minen de komin eggoɓe ko naggam e naggam kono haydara tu ne comprends pas. Tu ne comprends pas ma situation. Et tu ne comprends pas aussi la situation de Toulaye. Si ça aurait été moi, on allait essayer une fois même à l'hôpital pour voir donc s'il y aura une solution qui va débloquer la situation ou pas. kono mbirumami ni tan y a quelque chose de joni an ka mawɗo kilifaɗo il faut mbaɗa feere pour ganda kalto nodduma ya notoyɗamo o ñamatama o yartama o haalande tan walla o wasma haalande garta anani so ɗum ɓenni kadi so tawi an a hoore ma ka kulɗo walla ganduɗa a natti wawde to gacca min e hoore mi porte combat o non mi waɗa peeje tan hami haalda e makko mi ƴeewa hol stratégie mo pawatmi hami haalda e makko peut être min ma won ko haalani kam dañen hay sino ko sustuni accu tan mi hulat doga si a naati hen mi hulat doga yalta komi faala kon mi heɓata ɗum e makko accu mi ɗaynodira e makko si yehi noon ha satti mi haalanama a nani kono miɗo andi ken selli Binta hamono tawa astahfirullah fuɗɗitima kadi a fuɗɗitima kadi de an kay kala ko kalɗa tan nanna hen Binta a laaɓaka ni ko kalta hoɗo ko noon walla wona noon kono ko wawi hen wonde fof mboɗomi caggal ma sa yi ha natti wawde tan yeyam ko mbaw ɗum mbiyannoma ɗo Bakar ala ɗo mi haalnima kañum ele derrière tout ça tuma mi haali wowla le contraire qui vivra verra toute façon dal il faut keɗoɗa mo ganda so tawi wonko andi mo haalani kono ni tan
kala ko kalɗa hen ko bakkar so ɓen laaɓa C'est vrai, buongiorno, so? Sì. Alzin. Tampa? No. Merci. An kam ko wonnoɗa an adama ko jari ɗum ɗo e aduna Holɗo? ayno mbaɗirɗa croisé jiiɗimo fof so daarima ne andi aɗa wonde souci ko jaranma ɗum debbo non sikkuno mataw an a foti diwde ɗon quand même hunde wotere kalantuma ɗum a andat tan ɓeɗon ɓe kawruɗa ɓe woni hen fama gonnoɗo o e absa cakitiɗi yaltiɗo o kamɓe fof ɓe gona rewɓe ma tan so ɓe gonino rewɓe ma Allah moni seeɗa ɓe jottono e galle he an wawa hen haybatte hay goto wawa hen haybatte e goɗɗum neɗɗo ne yiiɗi hunde ko ganduɗa taw ɓuurani mo ko ɗum noon rew yaadema hakkude ma e ɓeɗo rewɓe ma a jaɓat hoddiro ganda ko ni Allah inniri ɗum te ko ni wawi foti waade te so Allah hoddiri hunde neɗɗo wawa hen haybatte wotata ko ɗum jawata ha mbaɗa déstabilisé joɗɗa ɗo hay goto a haaldata tu es toute seule dans ton coin ɗum noon ko firti batte hon ɗum han yimɓe ko ñewten seeɗa non anda ko kala min On arrête. ko ɗum mbami wami frade joɗade sere ma ñun noon ko jewten On va dire le adama an yiyani coïncidence baɗɗo en liyo ene fori trop Quelle coïncidence? ko an wima a ronki wadde stable
foyeji ma ɗe dañɗa ɗo fof dawle ma ɗe ala hen fof keɓɗa hen to keɓɗa hen stabilité a ronki hen hay nokku hen yo feew minne guila nden ha hande miɗen ɗo jooɗi mi humanaka mi waɗani hay batte duuɓi 12 hande miɗen ɗo e nder galle he te pourtant wona wasdemi hebde yiɓɓe min wona yi kadi wasde yiide parɓe pour arande mi dewgal kono mataw ko ɓen fof koɓe jonani kam te Allah kadi ma mi sikki tan ko hoddirani hakkude men wonani hasard noon gila nden ha hande miɗo woni ɗo e oɗo galle ko Allah tan watta noon gilli mum ñanden mi winoma j'avais décidé de tourner la page e ko yeehi ɗum ɗon fof mi parino hen kono mi ƴeewi mi ƴewtidima mi andi mi wawa a yiyani hakkude men koko wawi wonde par ce que circonstance uji ɗiɗo ɗi gurɗa ɗo ɗi fof ɗiɗo duuɓi e hakkude ɓeɗo rewɓe ndesɗa ɗoɓe a foti andude wonde Allah ko min fawonma te mbiɗa andi soko min desnoɗa e ɗiɗo duuɓi 12 ɗi gonnomi ɗo ɗi hay waynade mo mi yeehi galle baba mi waynata kono haala ko noon suutade sax hay seerede ay hen go ɗum noon ko yimɓe kalata koko gonga ay ko woni less tonima ko a yiyata ɗum poɗontoɗa tan koko woɗɗuma à chaque fois sa foɗinemo kadi koko gañatuma tan jinnomi noon ko miijoɗa hen jeema wadde feere kokka chance hakkude men woto hirsu hen ramata monam ko an resnoma ɗum ɗon ko aduna te ko ɗo tawa ngati min hande sen kumanama wona to am ɗo fuɗɗi
koko waɗi ene watti te wona to am ɗo haɗata jalatama de gati min ko annihi kam min cikanam kaɗa haala en pari hen ko ɓooyi mi wima hakkude men wawa wonde te on banggue mi tourni page o ko ɓooyi kadi min cikkannomi vraiment ko kalanoɗa kam ko gonga e ma comme quoi kani a ƴetti foof a fawi e leydi min ƴiwtotomi mawnani ko noon ƴiwtomami wadde hakkude men enen ɗiɗo dewgal wawa hen wonde c'est impossible. Adam min mi arani ɗo pour namdadema avis ma jinmi ko miijoɗa e ko mbimami ko wona pour ko ɗum de mi namdaki mo avis mani kono jooɗo lelɗa sa lelima jamma miijoɗa situation ko kalanmami ko du début à la fin so woni ko gonga walla wona gonga so woni kadi eɗen mbawi hokkodirde chance min je suis prête pour le saisir sincèrement ngati mi wawa dañde ko ɓurma absa ƴettu téléphone o
koloto mi no hande hakkille jiba dande yida mi yadu wa wande do ala sehila la bande